weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to galoya jam ɓuri lugge pete ga joɓe cikkite kon waktu yoni ha to jongi kame sincu jongi kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal risa tolo ko accident musɗo waɗi toon taw koye oto mo hinde katkada yimɓe tato mbasi hen pittali mumen yimɓe jeetato gañima hen to leydi mauritanie inde makko ko Mohammed wuldu Abdullaahi Fattah kan woni gardiɗo ɗo saha mo gonɗen cetal bitengal OMVS hanki o waɗi discours makko caggal nde o joƴƴina e ndeɗon jappere ñalawma hanki o to leydi Mali yimɓe jeegomo beddama e kaso jeeyi sababu ko tumedeɓe aɗen gandi on jaltinnoɗo vidéo ngaji ɗeɗo henna balɗe kala ne haala e diine l'islam gueɗe cofɗe ɗe moƴƴani e yamirore jagorɗo diine kame catala tambingala diine l'islam ñalawma hande o caggal juulal tisubara hewɓe ceppi gam hollirde metti men ko fate banggue oɗon vidéo to leydi Guinée Conakry jagorɗo ñawoje leydi ndi yamiri procureur nde uddita dossier ji Alpha Condé kame temedere ko fawi jaadiɗo mum ko fate banggue yurnitade ɗereji bonnugol jawdi leydi ndi kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Togo RD Congo ma en jaa to Kenya kame Égypte ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen duɗal ceerno wocci ceerno Abdullaahi Touré e gardugola ceerno Cheikh Tidiane Touré ene tintina dendagal bandiraɓe kala ngal duɗal ngal udditi demuɗe maggal ha yaaji wonande ɓen sukaɓe jangoɓe duɗal ceerno wocci ceerno Abdullaahi Touré e gardugol ceerno Cheikh Tidiane Touré tawetengal to Dakar yara tableau ferraille ñande goo lewru novembre ngal udditi demude maggal ha yaaji wonande onon jinnaɓe yiɗɓe jangguinde sukaɓe mumena defterla teddunde woni Qur'anil Karim duɗal ceerno wocci ceerno Abdullaahi Touré ene hatojine suka jara woy duuɓi joyya ha fayanma duuɓi sappo e ɗiɗi e ballal Allah subhanahu wa taala on saaha suka o reena defterla teddunde ngal duɗal noon ngal tawete koto Dakar Yarakh tableau ferraille ñande 2 novembre ngal udditi demude maggal ha yaaji an jiɗɗo ɗum janga Qur'ana taw wonde laaɓal e kisal kono ne kadi worungo deftarala nde jokkodire duɗal ceerno wocci Abdullaahi Touré e gardugola ceerno Cheikh Tidiane Touré sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 77 554 68 20 walla mbaɗa 76 884 52 17 walla so tawi ko numéro fixe mbatta ko 833 59 02 62 60 jaafoɗon 60 woni 833 59 02 60 musidɓe tedduɓe jangguinen sukaɓe meɗena holto paɗa mbiɗa yaaha to Pété Transport darima hande gam ɗoftuɗen e ɗanle men ndereena ƴiƴemeje men jawɗele men ha jettuɗen to paɗena Pété Transport hande ummima gam ɗoftude ɓen ɗannotoɓe ƴiwoɓe Sénégal Mali Côte d'Ivoire ha faade nokkuji goɗɗi kala Pété Transport sa jokkodire mum ma hisnu bagage ma hisnu fittanduma ha jettoɗa tawa dañani hay caɗele goote hay saare poste police walla ni poste contrôle a jippotako ko soforo tan jippoto ha paya ɗo jiɗɗa yettade so e leydi Sénégal gonɗa aɗa yiɗi yaade Mali walla yiɗi yaade Côte d'Ivoire
walla ɗo Côte d'Ivoire aɗiɗi yaade Mali ha to Sénégal Mauritanie kala so tawi ko Côte d'Ivoire gonɗa aɗiɗi yaade ko wayno Benin Togo Ghana nonne kadi Burkina Faso Nigéria ha Afrique centrale sa jokkodire Pete Transport ma heɓen ko laaɓi Pete Transport aɓe jogui agence uji ɗi ganduɗa hay biyeji laaɗi diwoje kala aɓe kuppa ɗuma musidɗo tedduɗo saɗa ɗanno jokkodire Pete Transport wotto woɗɗo joni joni min dokkuma tongoɗe mabɓe so tawi koto leydi Sénégal gonɗa aɗiɗi jokkodirde Pete Transport jokkodirta koye Moussa Demba Mbaya mbatta ko 78 106 94 62 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa Abidjan jokkodirta koye Abou Dia mbatta ko 07 07 01 23 04 musidɗo tedduɗo joom bagas ɗannotoɗo gando lawol mo anda lawol sa jokkodiri agence Pete Transport keɓa hen ko laaɓi bela yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso en andira dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to wuuro teddugo woni Madina Gounass ɗo wiyete galle Guirias ceerno Hammad kala garɗon ma tawɗon docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala taweteɓe to Mauritanie ha tenti to lamorgo leydi Mauritanie woni noksoɗa musidɗo makko biteɗo Makka Bana ene tawe ɗon kala ko cohluɗa e safara sa yettimɗo ma heeɓa ko nonne kadi base makko taweteɗo to Kidira so tawi a ari ha ɗon ma tawɗon sohna Aminata Sow kala ko cohluɗa ma heeɓen ha timma siftinde ono docteur Djibiso ko safriyanke ngana ko wayno ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala sotpis diabète tension hernie estomac ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje jaaɗo ha haqqille mum wirni foti ko huɗo bonko ko walla ko seyɗane donc ɗo ɓesnude ko nonne kadi musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ene uddita on uddiɗo walla gonduɗo e dabare kala sa yiɗi hebde docteur Djibiso safriyenke ngana taweteɗo hande to wuuro teddugo Madina Gounass to wiyete galle Guirias ceerno Hammad mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko Mauritanie 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi ko numéro makko WhatsApp beele mbawa hebdemo ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese moɗona kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde walla mbiyana mawnde nayi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten ko hen accident musɗo baɗɗo to risa tola taw koye nokku biteɗo kolona ha ganduɗa yimɓe tato mbasi hen pittali mumen yimɓe jeetato gañima hen taw koye oto mo hinde 4x4 on oto noon jiiya koye entreprise dokkirannoɗo ko fati banggue engrais
kono kadi holliraka so tawi wonatodiri koye oto goɗɗo ɗen duwono ɓen yaltuɓe en aduna nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe kamɓe ɓen gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal ɓe jalta ɓe jaaha e haajuji mabɓe kala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Sénégal woni Antoine Diome yalti konngudi muɗum gam hesɗitinde e rango faade ɓiɓɓe leydi ndi nden dentoto oɗo saaha ɓornade taw ko laafa militaire walla ni douane walla police nde taw ɗen gandi ne jogui woni comcine nandi hen e comci ɓen gendarme walla ni police aɓe ko nande uniforme e gueɗe mbaɗe noon kala nde joomin dentoto so tawi wayani noon ko kuulal cattugal jogori fawede e joomumen nde tawno ɗen gandi ɗen gueɗe so joomum ɓornima ene wawi hollirde wiye ko police walla wiye ko ɗum ɗo henna nde tawno sa yi dadiyanke keptinirta ɗum ko tekkeɗe ɓorniɗe kono so wonti tekkeɗe kala ne nandine ene gasa ma gueɗe kewɗe ko wiyete faux gendarme faux militaire faux police naggama ko ɗum woni ko jeeyata sababu jibinde ɗeɗon gueɗe kala o ehrima ɗen gueɗe nden dentete walla so tawi jomum nanguirama ɗum ko satti ma fawe e dow muɗuma gartaten koye ñalawma hanki o caggal nden ka ikkisal ɓeydede to suudu ñahoore nde leydi Sénégal Dakar ɗum noon ko caggal noddede Ousmane Sonko kami hujjiyankoɓe muma nden ɓe jettima mbaddi tengurengu hakkude makko e Maham Diallo woni hakkude makko e Oumar Maham Diallo woni ñawowo ɓe mbawi huccodirde gam namde ɗe on ñawowo namdimo kanko Ousmane Sonko o dañi jabtade hen kono kadi ɓe garti haɓe jettuɗi ko fade banggue testé ADN saabu ɗen gandi so tawi neɗɗo wi waɗama viol ene gasa ma trace toɓɓe maniyu tawi hen ɓen toɓɓe noon so tawi jomum lootaki yaari noon ko fati banggue suudu safara ko ɗum ƴettete waɗe butelaji mofte so tawi jeeyama e nder loskoji so tawi jomum jaaɓi waɗede test ADN ko ɗum ƴewete so tawi tawama ko tawa e debbo o ko ɗum tigui woni ko wonema ko laato ndeke ka baɗɗogal baɗala o holliti ɗum woni ko sakkito wadde kaddi gurdam makko fati banggue test ADN o wona baɗow ɗum ni hande ni janggo kono hujjiyanke makko holliti wonande procès hanki ko fati banggue heɗodirde nde kala mum heewi lawol caggal waktuji tati hoccudiri oɗon ñawowo nden o yalti o yiyani garde corps ji makko o holliti o yaltata toon to tribunal so wona o yaada e mabɓe kono kadi hollira wonande ɗen jeegomo nangaɓe koye plante goto portaɗo ɗum ko caggal fitinaji bannoɗi toon to ceeki ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe piya hen gaña hen ɓen noon e tuuma e wadde ngal ɗon baɗala ɗum jeeyi sabaɓe nangaɓe paadi ko fadiɓe ko hen wonde kala hande o ko ɗum woni ko yardete attaya kame kafe e coccorɗe kala e nder Dakar kame leydi Sénégal kala ko wona ɗum ko Ousmane Sonko subaka hande o sanga 11h ko nden wo huccodiri e yiɓɓe makko e yaadi makko kala gam artude e ñalawma hanki o e artude kadi ko jeeyi sababu jaggede wonande ɓen renannoɓe moɓe ɓurnode ɓattademo o holliti o yaadani hen saabu ɗum ɗon kala koɓe tuuma ko ala hen ko woodi kono kadi kanko Ousmane o arti e yaññade no fewi toɓɓe ɗe o haalde oɗon ñawowo kono kadi o holliti wonande koɓe namdimo beele ƴiƴam makko sen mbi ƴiƴam noon eɗen gandi ko rokkirde maniyi ko ƴiƴam ɗum firti waɗe ko fade banggue test ƴeewe ɗum wonata hunde laatide hay seeɗa o arti noon e yaññade e konnguli makko hay goto wawa haddemo jeeyede e sumgoji 2024 kono kadi hay goto wawa haddemo laamade leydi Sénégal kono ñalawma hanki o won konguɗi o yaltini ɗin konguɗi noon lalli yoga e jaydeli leydi ndi gam holludemo toon doole seeɗa wiidemo so laamima leydi Sénégal ko joftotoɗo ko waɗa ko kala ko complot ala hen kala ko laati woni gonga wona konguɗama ko konguɗi makko kanko on nottiɗo hanki o hande o woni notti toon to yeeso ñawowo ko Seydina Oumar Touré woni capitaine mo ganduɗa capitaine Touré taw kadi ganduɗa kañum joguino dossier Adji Saar tumande viol o yalti kam loskanno caggal mum noon ɗacciti ɗen golle kala ha waɗi haala mawka no fewi koye nden noon o riwa e golle makko juin 2021 hande noon o joɗima e yeeso Oumar Maham Diallo woni juge kettinoɗo Ousmane Sonko hanki o cuwa tawa andude kankone holko haalit toon keddoren ha joni koye Sénégal jeheten ko toon to Dalifort inde makko wonno ko Samba Ba
yaranno koye duuɓi 57 kanko dartini gurdam makko e ballal ɓoggol e seel mo ngabbi hawa ngabbi escalier towɗo haɓɓi ɓoggol fetti seelo ni woni o welti kurɓali hawa yalti aduna ɓandu makko hocca ɗon nawa to hôpital dalal jammo Dakar ko wona ɗum ko noon omo safratono to hôpital Thiaroye wonande ɓen joguiɓe caɗele hakkillaji hollitama wonano karɗo cellal no fewi keddoren ha joni koye leydi Sénégal gatten koye Sonko o holliti subaka hande o mo porte plainte ɗo e Altina Paɗo wonande ex gonnoɗo procureur Serigne Bassirou Gueye ngam hollirde ko on adduno fitinaji e laawo bannoɗo ha kene tolno e 14 fittandu heddi e ɗiɗon fitinaji bannoɗi taw kadi ganduɗa ko nde o noddano yo nottoyo ɗum jeeyi sababu holliti o accirta noon ma o joƴƴinoya plante makko ñande Altina Paɗo ɗo henna o ɓen hutortoɓe wayfal ko Senelec nannoɓe hen ko wayno crédit cooda ɗum e Orange Money walla Wave walla e site uji goɗɗi ne jogui caɗele mawɗe no fewi gam nannude hen ɗiɗon numéro ji ha joomum wawa hebde kuɓɓam hayso wonino Senelec hollitino wonande gueɗe ɗe kala defti lawol kono hawde sa mo gonɗen hewɓe ne goyto ne gullito ɗen gueɗe cuwa taw yettat ɗo foti yettade ɗo jeheten ko ha toon to wuuro men Kidira taw yen toon Amadou Diop ɓurandirede gawlo ɓalejo ko yewtide tambiɓe nden ka e kisal laddeli goɗɗi toon ha tente haɓade ko wayno cumuji taweteɗi toon Amadou Diop gawlo ɓalejo alhamdoulillahi Amadou Allah jarama a jarama calmini dendagal bandiraɓe hande sababu rendugol ɗo maire o sa yi o noddi dendagal joom guroji wonɓe ɗo e nder guure gonɗe e nder commune Beele koko faati e haɓade cumuji ladde e wawde rende taaridi ndi ladde nde e nder programme lamɗo leydi ndi omo lelni programme biyeteɗo la grande muraille verte ɗum noon commune Beele ne jeeya hen en jii kadi hikka ndungu o tooɓi ladde nde foof moƴƴi kono ndungu o siltani taw ladde nde foof nene suuma ɗum noon saabi min maire o noddumi dendagal joom en guure yoɓe ngar min kaɓo cumuli jayli ladde ɗi e nder guure he yomin cos pelle sukaɓe dariɓe ɗum noon ko ɗum saabi hande min ndendi ɗo kamɓe joomen guure ɓe min noddiɓe yoɓe ngar min daara e guure he min cosa hen pelle ɗe ganduɗa ɗe daari ko e ndenka ladde taarini ni haɓade soppere haɓade cumu ladde ɗum noon kamɓe joomen guure ɓe foof ɓe kolli nduɗo noddandu ko noddandu welnduɓe gati neɗɗo ala so wona ladde mum minenne kadi minen e eaux et forêt en ɓe to banggue wawde hufde yimɓeɓe to banggue karallagal eaux et forêt o haali hen sukaɓe kadi suɓeteɓe ɓe mamin mbaɗɓe hebloji ɗi ganduɗa taw ɓe ganda holito mbawka mabɓe haaɗi e nder ladde nde eɗen gandi pelle kewɗen coose e guure he dañoye caɗele to nder ladde to ɗum ɓe jawta kerol ngol ɓe mbaɗanagol rafi gandal kono ɗum ɗo kamɓe foof sukaɓe ɓe maɓe gadde ɗo ɓe keble haɓe ganda kamɓe hol darde mabɓe e wawde haɓade ndenka ladde ka taw jibinantaɓe musibaji mairie ndi kadi kañɓe min darima min kolliti kala ko fati e kaɓirɗe ñippirɗe cumu ladde e kaɓirɗe hokkude yimɓeɓe comci e fewnandeɓe kayitaji ɗi ganduɗa eɓe mbawa anditede ko kamɓe goni goomuji ɗiɗon ndenoji ladde minenne kadi min keedi on banggue joom wuuro o en ɓe e collectivité woni mairie ndi e eaux et forêt ji ɗi ko kamɓe foof ndendata mbawa hisnude ladde nde ɗum saabi hande dendal amen ɗo ladde nde joni no mbiruɗa ko laamu ngu hokki on e gueɗal beele ngal onon holno gannoyi ɗon e hol hectare uji ɗi gandanɗa hoore maɗa ɓe potata sohlude e ladde ngal laamu ngu holli min hande o eɓe cohli 150 hectare cohlaɗo taw ko nokkuji ɗi ganduɗa ne yeehi ha leydi mum ɓuuri ina natti hay fudde huuɗo ndin ɗum ɗon min ƴetti ɗum min pecci ɗum e diwanuji aɗa andi commune Beele o wonno diɗori min ƴetti to banggue less maayo fodde 100 hectare ma min ƴettu ɗum toon wawa waɗede toon on ɗon diwan noon sa ƴeewi ko guuro Jaaliguel en Sinthiou Jaaliguel en Ɗaharatu en ko ɓen ndendi ɗum ko wayno Ammaji en ko wayno Jimɓe en ɓen foof koye on diwan jeeya diwan goɗɗo min cuuɗi ko hakkude Darou Salam Naayi Guita Beele
ɗum noon ɗon kadi ko nokku goɗɗo kadi min cuɓi ɗon nokku goɗɗo o min cuɓi ko nokku mo ganduɗa hakkude Seeno Isaga e Wondali en e Wurosule en e Birifal en e Gambi Diawɓe en kamɓe foof eɓe mbawi hutorade on ɗon diwan ɗum ɗo saabi min pettiri ɗum ni nokku goɗɗo ɓe dokki min to wiyete mise en défense woni wadde ɗum haɗinde taw ko fadde hectare uji nogas ina hurle waɗe sange grillage yimɓe mbawa rende ɗum leɗɗe ɗe ndene cuumu sumata toon feƴƴere wattake toon tawa kadi leɗɗe goɗɗe kese ɗe mbawi awede toon daare beele ɗen leɗɗe maɗe mbawa wurde ɗe gona ɗo e diwan o ɗum ne kadi min cuɓi ɗum ko hakkude wuuro wiyetego Ubbowol Mamadaw Rosule e Beele eyyi ko ni ɗum suɓora hande ɗum kadi jaɓe jaadi hande kadi jonguroji ɗi foof ne jaadi eko haala ɗo ko ɗum noon ko yettude Allah e yettudeɓe e jarnudeɓe e darde mabɓe e famdeɓe kadi ko kamɓe goni jaggue bawɗe jaggande mairie ndi ha ladde nde wawa hisde wonno ko hakkude Amadou Diop kame maire wuuro Beele ko fati banggue kisal laddeli ɗi tam haɓade cumoji e feƴƴere e gueɗe patuɗe ɗeɗon gueɗe kala sen guewi tokkidira paɗen koto Ziguinchor Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor jeyten ko to e département Jululum ina wayno hankide Lasana Camara ko maçon wonno omo mahanno pom ina wayno tiɓɓiti o saami to nder pom to o yadane wonki ɓe tawi noon o yara ko duuɓi 40 e poos makko ɓe tawi hen 60 ujunere ɓe udditi enquête noon holno mayde nde arde e makko so ɗum mima ɗon garen ɗo e Bignona eɗen gandi rewɓe Bignona naaɓe hanki Pastef naaɓe parti Ousmane Sonko rewɓe ɓe nuusi hanki ɓe mbi eɓene keeɗi so ɓenninama kaso kamen de ko yeeɓe pittali mumen ina duppa nokku o ni walla ni kanko permanence parti makko wonɓe ɗo e nder Ziguinchor kamɓene ko hono kana haala kaali e radio ji mbi kamɓe de nana keeɗi haqqillaji fof nan to e tribunal Dakar so tawi o ɓenninama kaso tan kamen kanko yeeɓe pittali mumen mo kawri fof koko jogori warde maaya ha laaɓa ɗum woni hanki mo jiiɗa fof nana takki radio muɗum e nofru muɗum haqqillaji ina keeɗi to e tribunal Dakar ha Allah rufi hen noon ndiya ɓuuɓɗam yeehi ha 3 heures wiyama o yalti kono noon o nelani holɗum garde koruji makko nde wiya yo ya o yo yahata so wona garde koruji makko gara ɗum waɗi hanki nde ɓen ummi nokku galle makko ina gara cité gorgui ina kawri noon e gendarmerie en mataw waɗi jakkodiral hakkude mabɓe ɗum waɗi haalaluji ɗi goni hen ñamonnaɓe wiyeteɓe baynunkoɓe koɗi ko oɗo nokku kamɓe de gadi siñtude Ziguinchor 1645 ko nder Ziguinchor Sinthiou ina wayno ɓe mawni culture mabɓe ɗo ena hanki nden noon namdama holko addi hoddo ñamon ummoɗon e Ziguinchor ɓe mbi ko kamɓe de jippinno joolaɓe jippini mankañeɓe ɗum waɗi ɓe koɗi ga en kamɓe ɓe koɗi toon ñalawma mabɓe hanki noon ina wayno yimɓeɓe hewɓe fof notima gari walludeɓe mawninde ñalawma mabɓe o ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kebe gorko mboto kabaruji ɗo fuɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yallo koye walde gam allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina Amadou Ishaga Kebe sen guewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie inde makko ko Mohamed Wuldu Abdel Fattah wonino jagorɗo ko fate pétrole leydi Mauritanie wonino kadi directeur ko fate banggue Soma Gaz o gollinoma kadi société Total mo leydi France kam woni toɗɗaɗo hanki o gardiɗo OMVS eɗen gandi ko maayo ngo Sénégal tawrindi ɗuma ko Sénégal Mauritanie Mali Guinée kanko ɗo watta guinol golle ngol oɗo watti nayo ɓiijo ko leydi Mauritanie ene ɗowa ngol ɗon guinol kono kadi nder discours makko o holliti e darde makko ko ɓuuri hen mantinade ma o darano haɓade ko fade banggue yooro waylo taaridi taw kadi koye ngoɗo henno maayo ha gueɗe mum kala ɓuura kadi ƴellitade ko wayno ƴellide kuɓam kame barasuji mum kala o holliti hen toɓɓe jaaƴo no fewi kono kadi wo jaari hoorejo leydi Mauritanie tumane jagganimo koyngal no fewi itti seteji neli ɗum toon to Mali ha to Guinée to Sénégal kala beele kanko o wawa ardade OMVS maayo ngo Sénégal jagorɗo cellal balli leydi Mauritanie caggal nde yeddi ha mimi leydi gam wiyede fièvre barowo ene tawe to Adrara
ene tawe to adra ene tawe to adrara caggal mum noon hanki wonili toon sete timmude taw ko sete safroɓe nde jahata mbaɗa toon kene tolno e yontere yurnitade so tawi on ñaw biyaɗo ene toon mbawa safrude yimɓe so wodani kadi wona ko yeddi ko ɗum laatima ɓe noon ma duumo toon yontere ngam wiccidde hewɓe taweteɓe toon caggal nde konnguli jalti woni hen yaltuɓe toon aduna taw jeeyi sababu ko oɗon fièvre mo andaka taw holko woni hakkude Espagne e Mauritanie jagorɗe ɗiɗi woni jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu mo leydi Mauritanie Mohammed wolde mo woni Mohammed Ahmed wolde Amina hakkude makko e nando makko jagorɗo mo leydi Espagne gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni Fernando Grand kamɓe ɗiɗi hanki ɓe jododima ngam sifodirde toɓɓe jaƴƴi no feewi nden kay kisala taw kadi ma leydi Espagne wallodir leydi Mauritanie to banggue matériel uji bawɗi tambade rende ngoɗo hen maayo ɓen ɗantoɓe ɗan leɗe ndewani lawola ene paye toon to Espagne kono kadi maɓe jokkodir to banggue expérience kami pinala e jokkodiral to banggue nden ka e kisal ko wona ɗum ko noon kanko jagoɗo mo leydi Espagne gol wattimo laabi ɗiɗi nder lebbi tati hanki noon wo joɗidima e hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ngam yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fate gurdam hakkude leydi Mauritanie kame Espagne ha joni keddoɗen koye Mauritanie safroɓe finoɓe to Nouadhibou caggal moɓodirɗe ɗeɓe moɓodirno ngam wullitade hôpital régional mo Nouadhibou hay batte ala toon ɓe ñallata ko joɗade gonte ɓe ngala kaɓirɗe ɓe ngala médicament aji ala kala koɓe jogui caggal noon hollirde koɓe jokkoɓe mitinaji walla koɓe jokkorɓe sitinaji mabɓe gam hollirde mette e caɗele ɗeɓe guuri ɗe jagorɗo celal ɓalli waɗi beldal kaldigal hakkude mabɓe holliti ɓoyata mabɓe gaddiron kabina mawɗo jaaduɗo e jamanu kamɓe ɓen gollotoɓe oɗon hôpital régional haɓe mbawa yitade hen koye mabɓe yuɓɓinama kawguel kursi taw ko champion international gueloɗi ɗum waɗi ko ñalawma hanki o to nokku biyeteɗo wad alkamela taw kadi ne tawe nder région mo taffela ɗum noon ko hanki yuɓɓina tawtorede Mauritanie arabeɓe Afrique naɓe guel kawguel guelodi ko hanki ɗum fuɗɗi tambiɓe weeyogo leydi Mauritanie guila hanki ɓe kolliti ñalawma hande o maccumoji tati laato nder leydi Mauritanie kono ɓe kalani ko jeeyata sababu ɗiɗon cummuji ɓe kolliti to basse oriental maccum mawɗo wattona kono ne kadi basse occidental ha fenma banggue rewo to guidimaka to ne kadi maccum waɗa toon ɓe jertini laamu ngu guila hanki o kono ɓe gandinani holko jeeyi sababu wonande nguɗon cum ene waɗa to leydi Mauritanie ñalawma miccade lebte miccade caɗele sukaɓe ha tente sukaɓe rewɓe jagorɗo rewɓe mo leydi Mauritanie bati hanki jonde nden jonde tawtorede Union Afrique heedanɓe banggue dewle sukaɓe haɓade ɗum ɓe kolliti Mauritanie ɓami nden darde guila 2014 ha yettiɗo hen gueɗe kala ne ɓuuri yarude yeeso e wiide jagorɗo rewɓe kam e sukaɓe to leydi Mali paɗena to leydi Mali wiyama teb sagataɓe jeegomo ɓe beddama e kaso kikiɗe hanki o taw kadi jeeyi nden yamirore ko jagorɗo diine mo leydi mo leydi Mali ɗum ko caggal nde vidéo goto yalti ɓurɗo yirlade e nder réseaux sociaux mo leydi Mali gorko goto ne yaltayi vidéo o ne haalay diine gueɗe cofɗe ene haalay qur'ana kono ne kadi deftaral teddunde ko yooɗani no feewi caggal noon wonande loskoji mbaɗama haw andama kanko gorko ko dogɗo hay goto andani taw to woni kono ɓen jeegomo nangaɓe ko loskoji mbaɗaɗi ɓen ne tuuma ne gandi to foti suuɗade ten kadi ne gandimo jaɓano hollirdemo tumade laamu ngu yamiri yo jagge hen goto wiyete ko dumbi hen goto wiyete ko dumbi fakkoli ko windi yanke oɗo sahani tawi e cuuɗi kasoji ɗi ko wona ɗum ko hande o caggal tisubar aljuma oɗo hen hewɓe ceppi gam hollirde hen mette mumen no fewi kono kadi portano oɗon plainte wonande ko haute conseil islamique du Mali ene wonde jagorɗo diine mo leydi Mali procureur tribunal de la commune 4 woni Idrissa Touré wa arti e yaññade ha hande ɓe jokki wadde hen loskoji gam jaggude ɓen tumdaɓe hen
e tawiteɓe ɗeɗon gueɗe kala jagorɗo malien to banggue faggudu o holliti leydi Russie ma wallu leydi Mali ɗo tan e yontere fande carburant jonɗo no fewi kene tolno e sa capanɗe jeegom ujunere taw ko ton hydrocarbure ma laamu leydi Russie walli ɗum leydi Mali ha wawana hoore mum to banggue kuɓɓam timmuɗam kono kadi jar kene tolnoyo $1 million to banggue nguura maɓe keɓɗum ɗo e yontere fande wi Al Ousseynou Sano woni jagorɗo économie mo leydi Mali l'armée tchèque holliti ma dartin fiyande koninkoye mum e nder leydi Mali arnoɓe leydi Mali gila 2020 koɓe 120 koninke ɓe kolliti caggal laamu leydi Mali oɗo saha politique mum wona deƴƴo no fewi deññani ɓernde ten kadi taƴodiri e leydi France kamɓe jeyno sababu arde toon ko nandiral gonnogal e leydi France hakkude mum e union européenne oɗo saha kamɓene ɓe jiyani hol darde mabɓe leydi Mali kamɓe armée tchèque taweteɓe toona ɓe kolliti bagage maɓe kaɓɓu ɗo e mayide ndeɗo hittande kono kadi tchèque holliti hay ambassadeur mum e hoore mum koko uddata ɗum e nder leydi Mali ha diwa o saha les autorité audiovisuel taw ko tambiɓe ko fate banggue communication leydi ndi ɓe guddi sen média leydi Mali ɓurnoɗo logguiɗinade e kabaruji e jewte e toɓɓe famminde ɓiɓɓe leydi ndi ko leydi ndi yahata o saha mo gonɗen on sen noon woni Djouliba woni sen mbiyata Djouliba TV New ko on woni guddal ɗum ko caggal guila 30 lewru septembre jagorɗo par intérim Abdullaahi Mayiga tawetenoɗo toon to New York taw koye jonde fedde gotago windere nde o arti won jaydenke goto wanno e haalande makko e haalande ɗum noon wonande génie militaire ɓe jiiri ɗum wona hunde yonde no fewi jiiri ɗum ko ñiŋali iwde oɗon sen faade laamu leydi ndi ɗum tagui sen o uddama lebbi ɗiɗi yaltinta kala ko fati e programme kono kadi hewɓe daraniɓe haqqe jayde e médiaji windere kolliti hen mette mumen no fewi koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe tato ɓen sagataɓe nanga koye bâtiment sara jeere kati darala ene wona 20 kilométre de capitale ko toon ɓe nanga kono tawa mabɓe armée ji kewɗi taw ɗin armée ji kala ko armée ji guerre oɗo salan loskoji enen jokki e mabɓe holto ɗum faano en keɓani hen taw ko ɓuuri labde ma en garto hen sen keɓoyi ko ɓuuri hen labde Alpha Condé to Guinée Conakry 180 ɓen hakkude jagorɗo makko e ɓe gollodiranno jagorɗo ñawoje leydi ndi yamiri procureur mo Conakry nde udditta losko ɓurgo yawde ko fati banggue dossier ji Alpha Condé yaadi mum tuumaɓe ne mborjini jawdi leydi ndi ene galɗini hen koye men ne mbaɗi hen ko beela ko wona ɗum ko Mamadou Doumbouya ƴetti pellital waylude heure-uji golle leydi ndi jeeyi sababu syndicat ji golle leydi ndi kolliti hen mette mumen no fewi ɓe erima ñande jeeɗiɗi duuɗo lewru altina paaɗo o koɓe waɗoɓe conférence mabɓe mawɗo no fewi gam wideɓe hay loppet ɓe ngala hen saabu ɗum ɗo hen ko wattede dabaji ne golline kanko on colonel o holliti golle leydi ndi hankkadi ni tugganma altina ha fayenma alhamisa golle puɗɗoto ko 8 heures subaka ha fayenma 6 heures kikiɗe e nder 8 heures ha fayenma 6 heures kikiɗe fofto hen waktuji ɗiɗi hakkude 13 heures woni hakkude 1 heure ha fayenma 3 heures ɗon puɗɗitoɗa golle so wona aljuma so tawi ko aljuma puɗɗoɗa golle ko 8 heures ha 17 heures woni waktu 5 heures juulal takkusano kono kadi fofto en waktuji ɗiɗi hakkude 13 heures et 14 heures ɓe kolliti ɓe jaadani en hannde ni janngo ɓe kolliti